assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaleykum salam. caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, min calmini dendagal yeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Fouta Plus Sénégal e caggal leydi kala to innamade wawi wonde. Min calmini, min juurimama, min tottima jippodema machallah. min calmini kadi waliyaɓe e sernaɓe hokkoɓe dili men kala ɗo innamade wawi wonde. Min calmini, min juurimama, e min tottuma jippodema, mi wima moƴƴere Allah e ma, yo Allah junno balɗe moon, moƴƴina battene moon, yo Allah accu en ɗo jeesamen ɗo inchallahu taala. Oustaz, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ustaz Hamidou Niane. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي يبوبي Fouta Plus to gonɗon e doni baba Adam nde, on calminama, on jurama, on jafnama kadi ha no fewi. Sikki ala en garti hande kadi e yewtere men nafoore gandal, yo Allah hokku en haalde ko yimɓeɓe ina naftoro, kadi beele yewtere nde notto inde yewtere nde bijahi rasul sallallahu alaihi wasallam. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe. Waaleykum salam wa rahmatullah. Oustaz, hande eɗen jogui ɗo namde ɗe ganduɗa koɗe jippiɗuɗo hen hande. O wi calliktoɗo sorɓino tinani ndiyam ɗam naati walla woni wofƴade no foƴiri ndiyam ɗam ni ɓurti naata e guddol he ɓennoyi less, so tawi korko makko boni walla korko makko bonani. Sikki ala, Allah jarama jarama. Enen kam kutorɗen ɗan koko Allah subhanahu wa taala haali, ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam idol men ko haali ko, kadi ko ɗum kutorɗen ko hen jaɓɓaten kadi so tawi en donkani. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o haali e ko jangguinte e nder lewru korka ko findinta men hen. O wi so tawi neɗɗo, o wi saɗa salligino ya hebbin ndiyam saɗa sorɓino, o wino illa e nder lewru korka. Nder lewru korka ya famɗin ndiyam ɗam pour hulde hotoma fodde yawta naata e guddol ma. Holko huuli hen? Saabu so naati e guddol ma korka ma bonat. Saabu enen gandi kala ko ina ñaame walla ina yare, so kesi tacci goddol, si kala korka taƴi korka maɗa. Wadde neɗɗo o kadi o wawa hen rentade, kala ko wiya ina aña ina wawi rewede ha wontiri ko harmi. Aɗa andi wonko ara waɗa tawa tinani wiya ina aña, so waɗi tawa teere ma wawi wonde ko harmi. Wadde noon tawde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam fammini men, o tindini men, o jertini men ndentoɗen ɗum hoɗo wonde sababu taƴugol korkaji men. En gandi gatta kan fodde ndiyam ha hewa mbaɗa hindere ma pooɗa, taw an hebbini ndiyam pooɗa naata goddol ma wiya a taƴi, te a ñamani a yerani wiya korka ma kaɗum on ñalawma boni, ceerni muusi. Te ɗum ko corɓinɗa ko tahtama ɗum ɗidde. Wadde renta ɗum ndeni hunde hande, saabu ɗum enen gandi taƴa korka. Wadde yimɓeɓe ndento ɗum ndiyam salligi so tawi ɓurti yawti ha goɗɗo neɗɗo taƴi korka ka ceerno. Hay sa tinani, hay so a tinani, hay sa tinani. Madhhab Imam Malik. Mi wawi noon waɗa hutiri hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kam haali. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so tawi neɗɗo o yari o tinani, walla yaani o ñaami o tinani, wona ñamde haarede hewno wimi tinande. Neɗɗo so tawi ka a hordi korka ma imanagal, sa hordi imanagal, kalnde mbaɗɗa ni goɓɗa ndiyam ɓerde ma taƴat, a tinat tigui tigui wonko mbaɗɗa ko fewani, ciftora ka koɗo. O wi ayi on mbaɗɗa ɗum noon, o wi ɗum bonnani korka ma, continue korka ma. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hadis makko tunɗen. Walla tottuɗa kom kasata wima ewo kawrambo horante wima kasata nen goɓa kula ciftora, o wima korka ma bonani. Mais jiiɗani noon ñamde ha saɗa wi la ilaha mi waɗi bone taɗa ala ceerno ceerno yoyi korka ala korka ala korka. Eyyi ɗum kam hadi so yimɓe kutirima saabu Imam Malik wima yo ɓoy, so yimɓe kutirima hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wima yewta korka ma, korka ma ne moƴƴi ya konde korka ma ne moƴƴi, wonande mo tinani. Allah ñamminima yernuma hadis o yimɓe kadi gandi ɗum kutoro ɗum. Kono noon tewɗo ala hin mbawi mum, enen mbawɗen tan ko yettinde, mbawɗen tan ko yettinde risala o kaalen ɗum.
Allah wi ɗum wi nelaɗo ɗum wi ko heddi koye neɗɗo ko an e joom ma wona hakkude ma e ceerno ko hakkude ma e Allah subhanahu wa taala wadde ko noon woɗi gonga de wallahi ko hakkude ma e joomi subhanahu wa taala kono noon oustaz korɗo omo jooɗi tan e jonɗe tan omo haala ko woodani tan omo haala tan ko wodanani mo nani on korko mo ko holno wayi neɗɗo tan ganduɗa koye jote tan jotto kalata tan so jooɗimi ɗo hen ha woni 30 minutes 1 heure de temps ummoɗon kadi ƴeewa kadi woɗɓe ɓe joddi joɗon kadi 1 heure 2 heures temps tawi ko haalata ko ala hen fof ko woni hen gonga fof ko fenade guila subata ha nag muta noon ñalde e korko makko on nene holno korko mo wayi yo Allah e moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin enen gandi kam pinɗo fayi grand place ko wiyete ko grand place ban piili ban jahle woni nokkuji ɗi ganduɗa ɗi soit ko kartoye walla waɗoɓe cokki walla waɗoɓe dam walla lawol jeere to rewate o yahani yiloyade Allah eyi o yahani yiloyade Allah ko min tan paaɗo tere basket ɗa ni joɗɗa toon a yahani wirdude wasif o ɗaɓɓoyani gandal a yahani kadi waɗoyde ko weeli Allah so ɓarani ɗon wona nokku deweteɗo Allah wadde sa yi nokku rewetaki Allah pour penade ɗon weeɓat ma yi ka fotani haalde kaala ma dar ka fotani darde te sa haali sa daari hunde to so renaki kaala ɗum kadi haalde ko Allah kala ko neɗɗo haali ko alana gandal fitti ko fini kala ko kalɗa ka anda fitti ka fini ko heddi ko wiyete ko rendinde wiide kaari wini ɗum wona fende ko rendinde ko naafi gaga eyi haalde ko anda ɗo woni fenade haalde ko woodani ɗum ko fenade joni banggal korkoto bonnani kono ne harmi sabu enen gandi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi al muslimu la yakdhib eyi ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi juulɗo fenata juulɗo haqiqo fenata koy wadde firti neɗɗo o so woni juulɗo penowo enen gandi kam mu'min wonta penowo muslim no wawa wonde penowo gonɗin Allah haqiqo o gonɗinde Allah arani mu'min e muslim ina woodi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu a woni muslim juulɗo a naati islam kono mu'min ko ma gonɗina Allah subhanahu wa taala gonɗinani laawi gonɗina defte ko jippini ko gonɗina malaikaji gonɗina kadi hoddiro gonɗina ñalawma mo darga so ɗum gasi tan hanti a woni juulɗo gonɗin noon wona mbiɗa gonɗin an han malaikaɓe nelaɓe ene goodi de koɓe gaddi ko gonɗe ala a jaɓat woni gonɗi ɗum ko mbaɗa ɗum gacca koɓe kaaɗi ko mbaɗa koɓe jamiɗi ko ndendoɗa koɓe ndentini ko ɗum mo nden gonta mu'min kala ko jiiɗa e aduna koko heɓɗa ko wona ko pagotiri jungo ma mbiya ko hoddiro yiyama taw Allah somnima hen ko moƴƴere nden neɗɗo o wonata mu'min kono fenade ko moƴƴani alkadibu haram walaw bi hadith fenade ina boni hay sinno koye yewtere bandiraɓe yimɓe ndento mbima hay fenade debbo ma en tawga ha welɗum ene penana ɗum hunde kala pour ha weltoro ne harmi fenade ne harmi ala hen ko degui aɗa wawi weltinde debbo ma taw wona fenade fenade jokkore ennam ala fenade fof ko fenade tan fenade jokkore ennam ala harmi jeeɗiɗi fenade jokkore ennam ala pour jara jokka ennam walla masala ha so masala ha ronki yewtude haal gonga yo waɗe gonga woni masala ha jokkowo endam ganduɗa ko yimɗo tikari toñi koɗe mbiyen de ko gonga yaafo mbo ko gonga kanko haali o juumi taw aɗa andi ko toñƴe de mbiyama aha ko jumɗo ɗum woni masala wiide joomum ko juumi pour ha joomum wawa yaafade kono sa ari neɗɗo jamɗo wi aha gonga kanko toñma ko fotani wadde lawol yaafom neɗɗo ɓeydoto ko sekde mbita aha ko jumɗo kono andi yaafoma teftom ɗum woni masala ha jokkowo endam so yiya masala joomum seli masala ha hutre gonga kono fenade jokkore endam sa waɗi fenade tan aɗa wawi ƴettude joom gonga mbatta ɗum fenade eyi wadde fenade jokkata endam fenade taƴat endam ceerno eyi fenade ko moƴƴani enen mbaɗa wiyama enen Sénégal ko nanguirɗen ko fenade ko kam mbaɗa andi kam mbaɗa sikki tan wona hen yimɓe yimɓe nanggata ɗum fenade si vous parfois mbaɗa haalde e neɗɗo téléphone noddami téléphone wiyama non mbaɗon ɗo hen jammugal te Allah ne seedi mbaɗon nder suudam leeli ɗum kadi ɗum wona fenade de o mo kalane o yimi
wadde Dakar naji muusi oyi sa wayi Dakar naji ayata ha ɓoyani hoore ma yo Allah faama ayata ɓoy ganduɗani hoore ma woni yimɓe dal ari hoore ma yata ɓoy ganda ka penowo a wontat penowo saabu yimɓe mbattatma penowo a tinata saabu a yiyat neɗɗo woni nder tawrode wima mbeɗen ɗo e lawol ar mbeɗen ɗo joni yetto te min wallahi ko ɓoyata ko mbaɗi noddumi mbo mbimi awɗo gonɗa o yi pourtant joni mi yettode mbimi ala wonno mi nan oole kono haalirta ni ina waɗi voix suudu affaire to huɓere bâtiment mbi an gonɗa ko suudu o wi wallahi haali gonga acci fenani kara mbay so yeeɓima on eyi ko ɗum hayde so neɗɗo yiya ha wowi fenade a haalata hunde kadi yahata ɓoye mbatta wonde ni tawa tinani woni yimɓe penade e gonda mbiya billahi wallahi magi so yoni mbi fekke mbeɗen nder sulle ɗani eyyi ko hanti wonde abdi mumen kadi ha parfois sa sutti neɗɗo rendez vous wima tawi ko rendez vous sénégalais walla tawi ko rendez vous wadde firti en kan fenoɓe sa wiyama rendez vous sénégalais tan aɗa andi kam rendez vous sénégalais ko holko firti sa wiyama 16 heures gaɗota ko 18 heures walla 17 heures et demi ɗo woni bone ɗum wiyete bone ko timmode yo sénégal na wayri wonde moƴƴuɓe wiye pays de la teranga kono ɓe teskoɗa moƴƴere de ɓe teskoɗo ko triyagal sénégal nayi tawi ɗo noon sénégal nayi wonno yimɓe ƴoƴɓe woni fof business subhanallah ko ɗo fenade kam ala kulli haal ko moƴƴani no woya sifirade fof moƴƴani fenande ɓiye en moƴƴani ko ɓooyi kañum mawnata hen sa ari neɗɗo jignaɗo jogo ɓiyum nde wonde ɓiyum fena ɗum mamo waɗani ɗum mom nawmo to janggo taw waɗata adi ɗum wonti fenade fenade te ɗum ɗon ɓiɗɗo wawi mahade hen sa fenani ɓiye kañum sikkata ɗum no fende ko haydara quoi hanti noon wurda wiyata ɗum wonani haydara quoi mawni hen janggo mom addani ɗum ɗo janggo arta e fata janggo arta o arta noon hanti ha joomum hanti joomum mawnata sikka ɗum ɗon ko hanti nde wona fena nde ɗon fenade wonani hay probléme wimami haala tan mbiya neɗɗo fena sara mawɗo to kañum joni wonani mo haydara aɗon ɗum fof ko hunde hulɓinide fenade moƴƴani fenade ala no wawi sifrade fof fenade ko moƴƴani tan fenade ala hen dañide fenade ala hen dañide fenade fof moƴƴani ala mawde ala tokset fof ko bon allahu akbar ebi hasbillah wadde noon bandiraɓe julɓe tedduɓe gaccede fenade sibu fenade wona hunde moƴƴere fenade kam so Allah ko oustaz wi en ko ɗum woni ko Allah wi ko kadi ko ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam rentini en julɗo en wawi wadde gueɗe ɗuɗɗe foof hatta ɗum wonde julɗo ena yarde sangar ena wujjude nani ena leldade debbo janam hatta ɗum wonde julɗo ko noon amma julɗo kam fini o yalti e daratu iman aɗa ɗum no wadde gaccen hen ɗum ɗo men joni noon oustaz jarowo sangara e nder lewru korka taw so taƴi tan ko sangara o taƴirta on ne korka mum holno wayi wona kam o fadi ho taƴi kanko de noon wi oyi kam so taƴi kam aɗa to namdade fof ko sangara sibu kam ko jaro sangara ala ko wawi hen kono so taƴi kam ko sangara o arto ƴewde o yara ha wiye helen o fuɗɗo ƴewde ko ñamata Allah sangara ko harmi tan korko yo wona korko yo no mbiɗen ni kadi bakkat ina ɓuura mawnude e lewru korka golle moƴƴe ina ɓuura hewde e nder lewru korka nder lewru korka woni mbaɗa hen moƴƴere soya mbaɗa hen bonande soya aɗa bakkat hulɓino mawna mbaɗa hen moƴƴere kadi moƴƴere nde ɓuura ɗum to sowe laabi sankara ko moƴƴani daiman moƴƴani e korka moƴƴani e ko wona korka ko moƴƴani tan Allah harmi ɗum moƴƴani kadi mo ñamani yarani hoori ne juula jogui korka makko kono mi ara min ko woɗimi oɗo yarde o mandila o jooɗo ha hedde 6 heures o yara sikka ko taw sikka nde yerde taw nayi muten taw mandi so ƴewta to Allah subhanahu wa ta'ala say tawi to rentinto yimɓe alqur'ana to wi ya ayyuhal amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun haala ɗo ganduɗa neɗɗo so joomum mandili aɗa andi tawno wona ko wiyete ko sangara beere ɗeɗo ɗe jara ɗiɗo tan woni ko mandilinta sahaji hay ko ñamete ko ne mandilin eyyi gawri woni hen ko waɗirte ko affaire gawri ko ñamate degui ñamde taw ɗum waɗirte sofde ha wonta sangara anda saɗa andi ɗum
affaire ganda kono noon hoɗuma meɗen noon ala sabu mi yiɗa gonen émission ha ɓoye mbiya gasi tawi puɗɗay eyyi nan toon gaweji mi hay diwa hay sar nokku amen ɗa sahaji ngol lawol sahaji mbiyata hula hay rewɗo ɗum hono mi gueɗoɗom hawde neɗɗo wiyami ceerno an hannde aɗa weeli de taw ko ɗon ndew nan to feere kamɓe woni gaweje en ɓe mbaɗirta ɗum tan sofne ha ñola waliyadu billah sangara en hulɓani sangara o hulɓani joni ala kulli hal Allah subhanahu wa ta'ala hani neɗɗo o ɓaɗade hay juulo o wiyani de koto julde o wi koto ɓaɗo juulo waɗade e juulo hono gaari e juulo oɗon juule taw onon mandil yudde firti hay korka saabu eɗen gandi sangara ko gaz wona pikkirɗa joni yalta joni neɗɗo kam mbeɗa andi gorko fof ene andi gaz no wayi wona andi so cukalel duhima ummo dispensaire o hôpital ummo duhi ha yetto galle jooɗa ha ɓoy tan wona huɓɓudi jani surka wona woyde tawde gaz ne yaltude sangara ko noon way ala kulli haal ma won yimi noon ceerno mata ceerno kam meeɗin hen no karta sangara ni kay ande mara ko jennani eyyi ko noon way sangara mi haalande sangara ko noon ko gueɗe ganduɗa neɗɗo wawi ɗum yarde ɗo kono yawata yaltude ne wawi yarde ɗo yaaha wiye oka ko ƴoƴo oɗo yetti yaade wi boni o kangaɗo kawɗa mum ɗayri so yalti ɗo to yari ɗo kawɗa mbiyam koɗi o ƴoƴi tawno kalda haala moƴƴo hoɗama tournude kawɗa hoɗo yettade galle tan kawɗa mbiyam boni o kangaɗo taw komo kawrunoɗa o nane woni ɗo eyyi par ce que sangaro yaade ha ɓooyi waɗa effet wona yaltude e ko secondaire nden wona yaltude hanti joomum hanti wona fuɗɗade yaade gonde taw ɗanaki eyyi hanti watta haalde ko anda joni so yaa joomum tolnima ɗon joni joomum andata matti futuro yoni walla yonani walla koye jaam woni walla koye ñalawma woni aɗa faami wadde joomum nden pour korka mum sellani hulmini ina wawi yarde 4 heures mandigol ngol arde makko yaltu fuɗɗo yaltima ko 5 heures en 6 heures en tawta darde o accede joomum nden wona joni noon wona ñamde walla ne yara sikka wiyatani taw ko weeti ɗum tagi accu sangara tan ɓuuri sirde ceerno sangara ko adi fof ne harmi wona enen bona korka de ko sangara kene harmi helat imane helat ɓerde neɗɗo bonna terɗe ma ɓenna bonnama an neɗɗo sifama to banggal Allah to banggal yimɓe fof wona neɗɗo kutaɗo neɗɗo jasɗo mo waɗaka barki neɗɗo noskuɗo sangara woni ɗum kala gancuɗo hoore mum yo fayi sangara ɗum noon sangara ko moƴƴani tan te kadi ɗum ɗon kala ko nanda gueɗe woman waqa fi shubhati faqad waqa fil haram kala nde ganduɗa janɗo e gueɗe jiɓɓiɗe ɗe e ɗum ne moƴƴi walla moƴƴani ceerno joni naata ko boyi wadde accude sangara ɓuuri leerde sabu sangara ko effet de hay goto anda wawi yarde ha ɓoyne mandiloy to yaro to ndiyam taw tinani sikka kañum woni e korka taw hoorani taw yari ndiyam nde sarnude ha paari ko moƴƴi accude sangara ɓuuri sirde eyyi kono noon kam so yarani haaƴi tigui tigui so yarani nder ñalawma korko omo jogui korka kono heddi omon wakkalde omo waɗa kam ko Allah subhanahu wa ta'ala añi ko ɗum noon yo Allah ittan on jarowo yo Allah dandoɓe jarataɓe inchallahu taala yo Allah ittan on jarowo yo Allah sur ɓe jarataɓe ha mbasa wade yadde sangara ya Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe julɓe tedduɓe en gardamen ha jettimi ɗo hen oustaz konngol ma cakitigo eyyi ko widde alhamdulillahi rabbil alamina yettoɓe ɓe e duwotoɓe ɓe e haaloɓe fof yo Allah yoɓ on moƴƴere vraiment machallah wallahi yo Allah yoɓ moƴƴere kamɓe fof kadi woni hen sahaji ko force o alay saago haale e on seeɗaɓe nan toon won mawɗaɓe on bandiraɓe nan toon en calmini en juurima to cuuɗi men jumdande machine to en calmini en juurima jihnaɗo men Seydi Abdoullahi Sow en juurima mo ceerno ceerno men ceerno Saydou Bane e dendagal galle o e dendagal jomum ceerno Ahmadou Boullahi imam Jumwalo e gammaji salminama juurama seeɗan ɓe kamɓe fof galle ceerno Oumar mi juurima kamɓe fof e ceerno men ceerno Amadou Guesse dendagal gamaji fof seeɗa mo wonɓe toon ɓe imam hay goto o paaka e dendagal julɗo to woni fof sen limti jumen e grand frère men guelngal gamaji Sary Hadji Sall salminima juurima weltima ko beltide yewtere nde so paari o wonata haalandema ko yino adda hen kadi jiyanɗe goɗɗe walla namde ɗe ganduɗa yimɓe ne mbawa hutorade yo Allah yomo moƴƴere e dendagal bandiraɓe calminama juurama en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmini dendagal Agnam naɓe foof Agnam Siwla Agnam Goɗɗo Agnam Goli Agnamaji ɗi foof min calmini ɗumen min juru ɗumen min calmini kadi dendagal Gabon naɓe foof machallah e toute la famille Niane wonɓe nder Gabon inchallah min calmini min juurima min beltinima on no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi oustaz Niane la ilaha illallah eyyi ko noon wonno min comme jaaɗo ha gontumi yami wontima
wona yijiddemo neɗɗo yejjita jiknaɗo mum wallahi nen non kalne jiiɗa kam tawra mbeɗa ummi to makko gonga kala kawɗe mbiɗa ɗen tawra ummi bonno min ɗo e Dakar nokku goto joguimi woni pala to ganduɗa to jiknaɗo men gorko kala nde jaltumi suudam koto nenam gonni kala mbo yiyani koto nenam gonni wadde wona yejiddemo ko salmindemo e juurademo e duwaw makko kanko dondemi ha ɓoyni kanko heewi wiide mi dekilam hoto duwaw wonto koddi vraiment neɗɗo haali jiknaɗo mum wiyete honon manta kono noon so neɗɗo dañi jiknaɗo mbo weeɓani ɗum no monɗo fof wiyata ko jiknaɗo mum ɓuuri kono kadi dañde yummo moƴƴo mbo yimɓe moƴƴuɓe ina ceeɗo moƴƴo vraiment ko weeɓani kadi am jetti hen Allah no feewi kanko jiknaɗo men Djilia Souleymany Diallo walla mbiyen mo Aissata Doucouré Seydou Diallo nene men ɗo e cuumen Sicap Mbao en calmimo en juurima en calmimiraɓe Oumar Lamine Siley kamɓe fof dendagal galle o mi salmima juurima kamɓe fof onon gacca hakke vraiment e seeriraɓe wonɓe ɗo on Cheikh Ndour en kamɓe fof calminama juurama assalamu aleykum wa rahmatullah machallah ɗum ko gonga oustaz nene amen calminma min juuroma kadi en mbiya yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battina ma yo Allah acconɗe jeesa men ɗo nene inchallahu taala yuɗo sugo ɓooy sibo minen ɓeɗo takkimoɓe won komin gandi hen o ala ɗo hen to yahata so wona ɗo ma ɗo so ummimo suudu makko to no fayi so ummimo ɗo hen kadi haddemo ko arde émission ko mo ummo toon ha parande fuɗɗo arde waɗi ɗum ɗon ko moƴƴere sibu neɗɗo kam ala ko ɓuuri yummum e kala joguiɗo yummum kala keddoriɗo yummum e dow leydi inchallahu taala yon noon toon ha tiiɗa sibu e jinnaɗo ko ñawdorgal e innama de wadde noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe julɓe tedduɓe ha ñande wonde inchallah